Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Oumar Sadio Diallo. Kuburi en sonjude, koko tawikon, enem bon naibe beng, noburi mo inaibe beng, jinyo beng, noburi golliraibe hakil beng, wada itumpeng, chodeng, hochodeng e bape, kweneng yata no kella, haisi gamol woda, korewi e hore meng konfou, gila di dubi ya utudido, nundong, ronkwe wonande misal haijoni, gila di lamu jilontondirdido, ennabiko ototo unata, nofandi none sonja, mokanyu njama ong yali, mado none tampere, ndere unaka e hore meng, kono haijoni, waiwasi ngandako feundi, hide mari ella mola nado, kwene yata no mo ini kukuji, yiltode wiyang hidi hulbini, ennebi tonu de imbe, bejawa, betipaka dure meng, uditengite imbe, behollembe buri ngiyede enen ko wawde wo ko koy fintingol dartanto bemben wadindira banneji hakunde men andale siden famuno enen jamaa goddo laamu tano ko en wara wada ko fala jawalo tallo enen ko innete peuple kon dun non ko inde heddi kamendo laami do wono gerude no sendendira dole jamaa nada gere le'i haykandere administration yetta pilasiji hittudi din fo nada imbe mumben ebe o jeydi benton on sai ko yilto e halugol fi weldintingol imbe ma mo intina hakunde jamaa weldintina habunobe munyintina waranabe pianabe bonnanabe sokanabe jattana non non fo haray ko ka hala hadata bayru kudeden wona dum fenyinta laami bembe nini be arduno wa solon kendejo kono hande goto anda ko be miji ma ko be wufi hibe acciti ko be habborakon hibe nata irbutugol piji irintina barmeji memmintina halaji jonna jama on ko hilno habe hebano be wadira ko be fala kon madu ngala ko accidi dossierji walidi ka cuudi nyaawirdi hebi dubi fi majino de yara dum no wola ka fi mum ara memmingol do fi cuudi opposambe ko jelo wara gila lamu jilontondirdi nyaawore udditaka fi dum no ka fi gere leede cuudi do hitti buri ngurnam bani adam societe ji entreprise ji janani no wada ka men do ko fala e none no be falira kono goto ala wolude fi dum no hande unube leydi mending e ngil gaygil ngil won denge mum dongil buye mabbe hino ka galleji mum hino jokkiti program ji mum alpha konde innama do o himo yew nyaawnda gol fi lewru mogo non fe iti lewru mum goddo humpitaaki fi makko andano feundoriton kambe laami bendo nini be burni lebbi joyi gila be ciwli laamu mum kono hay joni ko hingri gigi renen duudiribe goto anda ka feuden e ko a honde tuma be woni en e dowde kambe laami be ben goto webitaali keyeji mum dulle ko ko farlibe dum non fo no wengi kono goto ala e wawrude fi mum mo kala no deji hino heditibe ko do non hedo to dembe aynembe haada di mabbe di lanna irade leggal ngal jawa wada chaldi ngal fina ngal rima inne non hiden imade fi libugol ngal hara lawike hiden jikkini e darugol ayna lambe memben be jetta e boje lundide sariyon de ire wa berde ya faabe fayin hewtali en hewtali mo jeyduden harayno be gerdiwo e yeggitino wonde angal yaggi ngongol ko nawnare rabaynde kadi no hasika hewta e mokala se wedditi kenon ha nawna on lori ande tu wonde metto e sellinde wassalam